ñalaande 34 Jamfa. E on saha hohoɓe noddi batu jooɗi ngam wadde feere no mbardi Yeesu. Ko nden seytane naati e Judas Iscariot, goto e almuɓe makko 12 ɓe. O yehi to hohoɓe to beele addande ɗumen Yeesu. Yeesu ummi Yerusalem fayi hayre Oliwe ngam ñaagade toon. ñaagotoɗe beele woto on jande e jarabi. Judas jamfori Yeesu ko buuɗi 30 kaalis daneejo. Yeesu ina anduno mayde mum ngam bakkatuuji yimɓe ɓaɗinooma woni e ñaagaade. Baaba, so a jaɓi woɗɗinam oɗo koppu mette. Ko wawi hen wonde fof woto wat sagam, wat sago ma. Nden tan malika asaman feeñi ngam sembinde mo. Warñeene makko woni e toɓɓitirde no ƴiiƴam. Ko ɗanoto ɗon humoɗe ñaagoɗen beele oɗon mbasa yande e nder jarabi. Judas, ko ma urnoɗa ɓi neɗɗo o nde jamfoɗa ɗum? Jomiraɗo min dartolola ɓe ɗe. Joni noon jaggen mo Dalemo yoni. ko ɗum hawni. Ngada toon ko silamaji e cabbi ele ko ɗon nangoɓe gujjo. Ñade fof ko enen gonnatno e galle Allah he, kono on nanganimi. Joni noon ko waktu mon. Onon e gardiɗo niɓɓere o. Gardi nangu. Ndeyenemo no moƴƴi. Soldateɓe ɓe nannimo nder galle ina toñira mo lamɗo Yahuda en. Jallamo lamɗo o nani. haalani min ko jogori kewde. Lamɗo ma dandu min an koye holɗum dandira min an nde dandira hoore ma. mi yi oɗo ina wonde e yeeso. Debbo min mi andamo. ko min yi aɓe gondi.
minen komin sarmoɓe ma dicco soko ɗum ɓuranma anne kay ko jeeɗa ala mi jeyake maɓɓe. o wonduno tigi ko e yeeso ko kamɓe gonduno sabu kanko e hoore makko ko o galilenajo soriya min mi famani ko kalta ko. yeesu yecciti ƴeewi Pierre tan Pierre siftori ɗum ɗo ko jomiraɗo wino ko gori joggata a qirlitaki laabi tati a anda kam. e jiiɗe mon holko seede jaɓɓal Yeesu e jaɓɓal Pierre sanga de ɓe ngoni e caɗele? Holko waɗi Yeesu ina tentina fayida ñaagagol sanga caɗele?